Hassan Ba conférence mo ganda o ari o arde délégation mawɗo mo ne ndax ñëw na ànd ak délégation bu mag Eliman ma haal délégation selle jabi mo ne Eliman dina wax délégation bi nga xam ne ni moom la oustaz Hassan Ba àndal kono kam o ardi kam he honorable mo ganda kanko innira kanko waɗana paraye ñalane nde woni Mouhamadou Aliou Diallo doomu Daara mo ne mu ngi ànd ak honorable Mouhamadou Aliou Diallo doomu Daara ko de neex na moom on présentation en tottat oustaz Ahmed Diallo spécial si oustaz Boñi bo fuɗɗo o ara hen selle jaɓi mo ne présentation boobu bala conférence bi di commencé dinañ jox oustaz Mohamed Diallo inchallahu dina def présentation boobu siftinde ɓe tawano kaɓe kamilaji nogase go o dañama e subaka he mo ne alhamdulillahi fàttali ak yëgal ñi nga xam ne ñëwaguñu woon am nañ tey fii ci suba ñaar fukki kaamil ak benn goto o tan janggaɗo he galle he mo ne benn kaamil bi dong na jàng fii ci kër gi nogas keddiɗi ɗi ko koto men dendirawo men Aliou Gaɓude Ba Sari Ilo Haari mo ne yeneen kaamil yi seen mbokk la seen doomu bàtte wala doomu nijaay ku tudd Aliou Gaɓude Ba Sari Ilo Haari si kër Ilo Haari moo ko jàng ceerno mum mbo o hoddi ceerno men mbo o hoddi mo ne sëriñam bu mu dëkk boye ceerno Mohamed Bousso toon to Kantora mo ne benn sëriñ bi tudd Mouhamed Bousso foofu ca dëkk bu ñaan Kantora hitande fof o neldaɗen kamilaji mo ne moom at bu jot dinañu yóbbante e kaamil o neldiri nogas hikka mo ne ren yóbbante ñaar fukki kaamil tawti goto janggaɗo e subaka he mo ne mu fekk si benn buy jàngatee ci suba hatmu subaka o omo subaka janggama mo ne xatmu bi nga xam ne nii moom ci suba si o moom jàng nañ ko ina heddi hatmu nogas ɗi mo ne mu ngi des xatmu ñaar fukkeelu kaamil si conférence o paari in jangge si Allah jaɓi mo ne bu conférence bu pare inchallahu taala di jàng ko en hen enni mayoɓe men fof noon mo ne ñu ngi ci yéene mboolem ku génn àddina nag kono noon enen kertini Mama Bano Aissata Sow mo ne waaye nag ñun ñu ngi ciy jagleel Mama Bano Aissata Sow e yugo Ansata Diallo ak ku ñu naan yugo Aissata Diallo e dennagal koɓe jibini walla ko yaltima walla koɓe jiidi mo ne ak mboolem lu génn ci ñoom wala luñ bokkal ha bandirawo e debbo Mama Kadi Gueladio Sow ba ci seen mbokk bu jigéen bu tudd Mama Gueladio Sow eyyi kamen mbaɗa rendre hommage ɗum kamen ne mo ne moom lañ def mbaɗa rendre hommage kaamil ko ɗum waɗano e ñalawma he mo ne loolu lañ defoon ci bëccëg bi ala waɗi juma juuloyama yàlla dogal na dem na julli ci juma Alaji Haruna Ka imam toon to Dakar Malick Sy kanko julni juma o hande ɗo he Sinthiou Sadi mo ne yàlla dogal na alhaji imam Haruna Ka ca Malick Sy Dakar moom moo jiite jumaa ji fii ci Sinthiou Sadi e dental manggal machallah alhamdulillah mbooloo mu réew réew Allah waɗi kadi hadara juma waɗama joni e kikiɗe he yàlla dogal na dem na dugal di fa dem na fi hadatul juma nden ko heddi tan joni si kaw Adama Ñalel pari imam Aliman Ka pari tan juulen gueƴe mo ne bu yàlla dogalee bu Ceerno Adama Sow mooy Adama Ñalel bu pare rek ñu jox Iliman Ka mu présenté délégation yi ko bani julli gueƴe sen juuli gueƴe o totten oustaz Ahmed o waɗa présenté délégation ngal délégation makko présenté mbaɗo conférence o mo ne bu julli gueƴe rek ñu jox oustaz Mohamed Diallo mu présenté délégation ak yi nga xam ne mooy conférence yi so pari conférence noon on tuma imam Haruna Ka e sernaɓe kala bawɗo hen wadde masalan wiyete mo tarjama walla honete hono en wiyete titi taalik waɗa hen taalik inchallah mo ne buñ paree nag conférence bi pare inchallah mboolem koo xam ne sëriñ yi nga xam ne ñoo teew fii ku ci di mën a def ay taalikaat leeranaat yeneen ñi boobaa inchallah mu dalal ko soobee eyyi toɓɓere nde noon ko wahdatul muslimina mo ne tomb bi nag mooy benn loo jullit bi nden kala kalaɗo tan ara hen inchallahu taala kon nag képp koo xam ne nii yaa ngi wax rek dañu ci kàddu boobu bisimilla bisimilla ɗen nden yimoɓe kadi Mamadou Amadou Mboɗo mo ne am nañ ay woykat Ceerno Mouhamadou Amadou Sow Samba Merle Sow Mboɗo Samba Mberna ko Ceerno Fakara Sow Babacar Ba Mboɗo Babacar Ba Sindi Ceerno Demba Sow Mboɗo Serigne Demba Sow mu ngi ca Kaolack eyyi en dañi hoɓɓe kadi yimɓeɓe Badina mo ne am nañ dañu jógee fële ci fu ñu naan Badina ca Casamance khalifa o Ibrahima Sabali mo ne khalifa bi Ibrahima Sabali kam neliɓe ɓe kamenne ko yimoɓe machallah moo leen yebal ni ñoom it ay woykat lañ nden bisimilla mabɓe bisimilla mabɓe mo ne kon nag ko mbiyama jaara bisimilla mo bisimilla kaw bisimilla kon ñu ngi toog jox suñu nijaay Adama en laaɗo Allah sallallahu taala sallam on woni khatimil anbiyayi
kam woni imam mursalina en si tawino wonano kam lamɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko telde goto yagal mum o waɗata asamaneji ɗi jeeɗiɗi o waɗata leyɗi ɗe jeeɗiɗi o waɗatano funnangue o waɗatano hirnangue o waɗatano rewo o waɗatano worgo o waɗatano jinne o waɗatano malayika o waɗatano ɓiɗɗo adama o waɗatano ndiyam o waɗatano jaygol o waɗatano hendu saabu ko telɗo e goto yagal mum ko sabu nde nelaɗo Allah taki o addaniɗo ɗe gueɗe foof o wi en juule nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam khatimil anbiya imam mursalina en nden en jetti lamɗo Allah en jetti nelaɗo Allah en jetti jinnaɓe men bandiraɓe sehilaɓe haaloɓe pular ɓe mbi malangue yume nge dañi ko nge welino haaloɓe pular noon ɓe mbi Allah wi sa awi ñebbe mi walnuma ha ɗe puɗa mi walnuma ha ñebbe ɗe ɓenda kono hoɓgol ngol kam ko an jom kolli o hoɓanta hoore mum jom boru loppata boru mum en dañi jambaroɓe leñol katantoɓe leñol anduɓe kulli fallin ɓe gandi e sahir ɓe gandi e batin ko jooɗi koɗo ko darami koɗo e haal pular mi wondi e wondore sa yaadi e mumen e defte ɗe ɓe mbima ɗum Allah wi ɗum nelaɗo Allah wi immoɗon to defte te jahon to ladde to ɓe mbima nde wafre ɗum nde wi golɗaɗol ɗum ngol wi te firtata ko ala kulli halin nden hoko heddi farongo wertama dogoɓe ɓenini nden yo en dogan koye men alhamdulillahi amaral muminina en fulɓe jumbi jali mumba e hotani en gay tabarikallah yimɓe ɓe fof beltima nden alhamdi arɗo ɓen boni jooɗi onole alaji abdourahmani gorko to sare dialalel cewɗo korɗe moussa latade o salminama o juurama jammum larama nde woniri kala alhaji samba ba an woni jol juuɗɗo dande an woni machallah arɗo falɓa o ko kam waɗi on tabarikallah bacca bamol ndeysan joom barkille boode neɗɗo manaka yennaka jikko yeeyi jomum ay si lewru yawa ndu hebbima hankadi ha yawa heeɓima daro ko balɗe ɗiɗi heddi jiyen korka ko ɗo o darato e ngal damal o laara to jiyami to batara kaba malle Kumba Sall malaɗo jarga ndeysan machallah tabarikallahu ɗo o darato e damal he o laara to sare kaba malle Kumba Sall malaɗo jarga rumano sellu mama galatol jam waɗi liilode e jomboɗe bona boyli moƴƴa ƴogoɓe jatta baboye konnandi o wiya adama o inama mi neldima sukara ko ha lewru korka ndu maaya ta sukara o fof sukaɓe ɓe rewɓe ɓe mbiyata kam hoɗo samba sukara wiya ɗum hombo e jaam tan ɓeɓe Allah tottani kamɓe kujjaɓe ɓe gonani hujja korka siɓe pini subaka lawɓe ɓe ganduɗa hoore ma si wona ɓe ɓorna paɗe ɓe ɓornotako ɓen Allah lajani ɓe korka siɓe gari ha e damalame ɓe mbiya mama miyanamɓe ɓe kam hoɗo suuka o mbiya ɓe amboni tabarikallah ha lewru maya nden samba jarama salminama a juurama tabarikallahu manam yo en tinnano ko e men en dañi fof en dañi jambaroɓe en dañi janguɓe nden ala hal kulli haalin hoko heddi tan ko mbaɗanen ko e men eɗen dañi tarif mo ganduɗa hoore ma kono noon tabarikallah machallah ko waktu o koje tan si wonano ɗum en kalanno hoko woni histoire ceerno hoko ceerno sukkira hoko woni ceerno on woni ceernowo gonga e fenade ha fulɓe mbi ɗum ceernowo suka o nde o dañi duuɓi jeeɗiɗi baba mo wi ɗum mik e jungo nawani ɗum ceerno o wi ceerno wi nam o wi wallami o ha ceernanaka ɗum e ceernaguma he gonga e fenade o wi inchallah o wondi e suka o ha o jangguini ɗum tawreta e linjina e furgana e jabura fof o jangguiɗe o wi ɗum ko gandunomi koye gandal fof mi jangguinima mi duwanimama ar hood galle ma joni tabarikallah ƴettoya toon debbo taalibe o hooti labima debbo hokkama o loowi koyngal heeɓere o hibbitanima ceerno o wi ɗum duwama jaabima mi hokkama debbo ar humoye dewgal ngal ceerno loowi koyngal heeɓere ay humoye dewgal ngal o waɗi jawdi o hentini heddo tottama ñalande ndiwtugu o hibbiti e ceerno wi ɗum mi diwtoto ñalal alkames garowo simbo arti ñande ndiwtugu ngu noon ceerno o ari ndiwtugu ngu tawa ndiwtugu o ñaaganiɓe ha pari o hooti ceerno o jooɗi lebbi sappo e ɗiɗi lebbi sappo e ɗiɗi goɗɗi tagi hen woni duuɓi ɗiɗi o nanani pembugal o wi o yaha to taalibe o woni o janggana ɗum o du'ano ɗum debbo o daña ɓinguel ndeke on jamanu taw baɗɗorle ngala téléphone ala a waɗat teppere tan ha tawoya neɗɗo si wona anel neɗɗo ɗenal ala ndeke ceerno o nangi alkemes o garat ɗo jahanmi to taalibam to mi du'ano ɗum kamis debbo mum o ndeke on alkemes debbo taalibe o afa mumen mo diwto kamne mbo waɗa préparé yaade diwtugu mumen ɓe kaccitima ha ɓe kaari gorko o addi dammuwol waddi ɗum e suka o wi ɗum o soggananma dammuwol ngol janngo galle accetake ɓolo minne mi tawoye duwa o wi eyi ɓe kacciti ha ɓe ummi debbo o wi
gorko o kaw o wi nam o wi ɗum ar nangira nam la algal mi roɗo suka o mo nangi dammol ngol ceerno o wi assalamu aleykum e dabude galle gorko o laari debbo o wi ɗum he seyda o wi nam o wi ɗum haaju naati e nder haaju o wi ɗum ko ɗum firtata o wi ɗum ɗon dañi hannde ñalande kone haaju afoya e ma o e bamma mo diwto ɗum ko ñalande ko haaju ceernam o ari kam hannde laaroy ɗum ne ko haaju o wi o janginma alquran o mo nanmiɗa haala o wi eyi o wi o janginma jikku moƴƴo gila woni o addi kam ɗo si junngo ma ngo min kam tan a rayat kam o wi eyi o wi mi hay tan ndiwtumo nguuɗe o de mi accirtama ɗo ɗum mok haɗa luɓoyo debbo mbo ɗum defana debbo o wi gorko ƴettu dammuwol ngol humgol ɗahbaranagol ceerno o laal ngal nattinel ngal nder suudu to alkemes debbo o arani ndiwtungu ha nangue muti yumma o ari tawi baba o mbo jooɗi o wi ɗum mo min de mi wonatani neɗɗo miɗo jooɗi e ɓocconde o wi ɗum ko kewi o wi ɗum sira woni afa suudu ndu mawnum ara wayno ɗum ndiwtungu alkemes ha nangue mu taw arani min mi wonatani neɗɗo baba wi ɗum addalat aduna wona yiɗi dañi ko dañi yaadi hen tamalla koko heewi ko kelfaɗo jiɗa laala heɓani ko ngantu jiyaɗa yaha kaɗeɗa ko ngantu ɓandu ma ndu welani ko ngantu e ngantu goɗɗo mo ganduɗa nuwel addananmamo jooɗoɗen tan kala ko humpata ceerno o waɗa ɗon balɗe ɗiɗi o hoota o woni ɗon alkemes aljuma debbo o tuntoye gorko ɗum wota warame haala jooɗo tan ɗum humpata ñande balɗe tati ceerno o wayniti debbo o wi kam kacitari mumdi o diñandi ha gorko o ara sabu mbo andi gorko o mbo hersiti ceerno o ñamata ko no bete o acca ha si garɗo o ɗofti ceerno o ha so arti noon ɓe ñaama o diñi kacitari mumdi tan gorko o noon so ɗofti ceerno o ɓe ngari ha e lekki o wi ɗum talibam o wi ɗum nan o wi ɗum dartoɗen ɗo mbaynotiren baygal yonti ceerno o wi gungo o talibe ngo deb o wi ɗum haɗa teskinde nangande tinge nde nangumami nde ɗimbiti hannde o wi ñande mbaynimami miɗo rondo alluwam ɗe deftam ɗe o wi umma hannde o wi eyi o wi ɗum kibar ariide o wi ɗum kibar jam o wi ɗum a tawi ni no gaccirnomami a wahlaki ko kibar jam sa wahlima noon bo wonata jam o wi ɗum halminana o wi ɗum ay o jeewoma debbo mo jiimi lisa ko bay gannar jooɗo ngala jiña lelo tagga dande mo dande butel ranalde lella mosoma o wayno maaro jubbiɗi ɗi mbayno worade kala ko mbiɗa ɗum o waɗa kala ko mbiɗa ɗum ɓaɗo ɓaɗo tongidde ɗum de weɓata kono accu aw hacci taw goppa ɗum tongita dande mum jo afoɗa ɗum o wi ceerno minani o wi a waɗari o wi ɗum aya haali hujja o komin heddi hen haaloɓe pular ɓe mbi yeeso wona fedande kono jom fedande nde sa yuɓɓi en hondu anda fedande mum e mama debbo o ko katanto ko lobbo ko ne'aɗo ko joom hakkil ko jiɗɗo gorko gorko mbo ɗum yiɗi debbo gorko o nde arti e galle he nde o laari yeeso ngo o andi wonko waali ladde ko jiida e boƴe o wi he kaw andi a an mi anda ko nanɗa kono andi a artidani ngo yeeso immigo ɗo ngo ɗofti ceerno ngode kam arani mi anda ko nanɗa ndeysan seyda albarka ya ndeysan jarama e seyda o wi ɗum min o wi aha o wi ɗum ala wallahi a haccitima o ɗum wallahi min an tannomi o ɗum aywa o diñi la'al ngal gorko o waɗi jungo ñamogo e coɗorɗam he o hibbitigo e laahe tan o hibbitigo e coɗorɗam he o wi ɗum hey kaw mi heptinanima hande de ay ndi kacciti ari ndi a ñamani minne ndi haɗi kam ñaam reedu sawata kono ɓernde ñamata o ɗum kone ñaamo ɗum wallahi yoni o wi ɗum kibar ari de seyɗa o wi ɗum mbar wandiɓe ma rewɓe ɓe resaɓa e ladde ananani heɓe kaɓa ha ɓe dañi caɗele o wi ala o wi kaw mbar ndiwtugo amen ananani ngu yakkima o wi ala o wi ko homo kibar o wi ceerno o wi yomi tonginna kota galle mon mi seerima debbo o laari ɗum ha ɓooyi tan moosi ñiñeɗe ɗe mbayno faramaro o wi kaw o wi nam o wi o gorko mo jiimi ɗo o waɗi ɗo balɗe tati mino ɗum laara o wi kam wima ya accam min de kongolam ngol mi jogaki ngol an jogingol kono mi wondi e wondore tayno hande min resma o ceerno wi ya accam min de mi waɗatno ko wi komi anda an noon no mbaɗata o wi ɗum yaafimama debbo gorko o feeririɗo o funti debbo o nangi darapo bippi mo waɗi mbo e melde he hanti mbo sawa ko wawi ko mbo haɓɓa ha wi kek debbo si woppama looɓat hersat
yeso ngo wafloto gite de ngojjat o sawi sawdu mawdo tindi sare mumen o ari hambo nata sare nde o nani mawbe bebe kala e batu he o andi mawdo anda ko yidano andu tan o ardi ngal wanoko nde o naati porsuka bebe be fijata bebi he sira ari yumba o wi tel laari dum gite de ngojjo coy o do mi andino jam accane wige winde mi andino de adda ndu sawdu ada ardi pot ada wojjini gite baba dum hey an famdi hakkil on bo ardi ngal pot mo wojjini gite anda ko lappado anda ko kegado akata dum biya dum bismillah al hawji tay baba be naati nder suudu ndu debbo weddi sawdu ne dow leso yaay me baba o lujjite londe he okki dum ndiyam o wadi hen gobe didi o tottunde baba o ni silam ko ina woni tan gite de mbadi wal goldi o wi ba sa yami arani korkam o ceerno mum jangindo dum o qur'ana arno mo don hodo balde tati mi woppa dum don do debbo dum sariya hakkil nangani in bimi aduna koko wadi fardu kifaya e fardu ayni yobe toppitana dum kodo heddi be gaay mbada ko woni ko gaay haso hoti mi ara o wi hono dimma ko bino mami o wi ko rawandi ko wullini kam ba o wi ala o wi gorko o gorde jalcer mo wi no yo tongita mo tongiti kam baba o wi dum kono wadani ma anode o halani ma ko debbo haletake o wadani ma ko wadetake ana wadani jombe o wi ala o wi alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah wi kala ko bindi mina wali do en fudori do en hubata haydi laamu mungu o wi dum ay arsuke fawru nyamata in mboddi soppata in tengu ferata in tobbi njuhata in jodo rek bingelam dum ko jam o nangi edda o acci burdo won patron e lesdi he e sare nde do woni kam buri jawdi o ala biddo o yahi on andi debbo o acci edda o ari o tori debbo o hokka dum o humani o nabi dum galle mum duwa ceerno o jaabima jemma goto be dañi biddo debbo o jetti reedu biddo gorko o reeyi dum lebbi jeetati e balde nogas e jeenayi patron o maayi o hesni nyawma goto o danci o acci kesnu ceerno o nani ni dum hibbitado debbo ma o hibbitani dum o hokka dum o artiri dum e galle he ceerno o ari wi nyande calminmi nangotiri me gorko ma o min jode dow baldi mube jaada e londe ma he nyedda ndiyam cigida tottuda kam nde jarmi ha don billi nde ummida taw mi yi kesno e tinde ma he te taw mi yida gorko ma o kesno da dum take bi mi yo wokkuma pasaron jettima a jetti biddo reedu o ala biddo gorko o ala biddo debbo ko biddo gorko jibinte hada e nder galle he o rono ya jawdi ndi o tawta do gorko ma o mala nga yumi dañi ko geyene Allah salli ala sayyidina Muhammad sallallahu عند بابك يا جليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا من ما نكاه ربنا انت غادي والمنادي جبرائيل جد في يا الهي من له سعد دليل مخلص في سرياتي عند بابك يا جليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نكاه ربنا الهادي والمنادي جبرائيل ذنبه ذنب عظيم فاغفر لي ذنبا عظيما انه صراط غريب مذنب عبد الجليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نكاه ربنا الهادي والمنادي جبرائيل لك ذنبه ذنب عظيم فاغفر لي ذنبا عظيما انه صراط غريب مذنب عبد الجليل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نكاه ربنا الهادي والمنادي جبرائيل لك منه إسيان ونسيان وساء بعد ساء منك إحسان وفضل بعد إيداء الجزيل هب لنا ملكا كبيرا نجنا مما نكاه ربنا الهادي والمنادي جبرائيل لك منه إسيان ونسيان وساء بعد ساء
منك إحسان وفضل بعد إيتاء الجزيل هب لنا ملكا كبيرا نجنا من مهكات ربنا جبالي والمنادي جبراهيم قال يا ربي ذنوبي قال يا ربي ذنوبي قال يا ربي ذنوبي قال يا ربي ذنوبي مثل رن لا يوافق عني كل ذنبي واغفر سبع الجميع هب لنا ملكا كبيرا بالمنكات ربنا الهادي والمنادي إبراهيم قال يا ربي ذنوبي مثل رن لا يوافق عني كل ذنبي واغفر سبع الجميع هب لنا ملكا كبيرا نجنا من منكات ربنا الهادي والمنادي إبراهيم كيف هذه كيف هذه كيف هذه صديق الأمان سوءا كثير صدرات القليل ملكا كبيرا للمرقى ربنا الهادي والمنادي إبراهيم كيف هذه كيف الأمان الرحيم والصلاة والسلام على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bandiraɓe julɓe oɗon calmine oɗon juure ɗon ñagane cellal he sellirede bawal he wawregol kadin eɗen jetta geno eɗen mbiya alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat ina wayno Allah hoddiri minen e 25e édition he oɗo programme Ceerno Samba Ba ko hande Allah hoddiri min mbawde arde min tawtore alhamdulillah adi fof haade en jahe almuhadir he woni conférence o Alhasan Ba délégation kam ko rewtagol tan ko hollide on wondema colel ngel to dow kono hakkil o to lees woni wonɓe ɓe Dakar ɓe ngoni he ladde kakkilaji mumen fof ko gah ngoni sabu onon lomti min gah te ko gah ɓuri musto min ngoni to nden ko onon kefli tigi wurde ko muusi pour yoltude leñol ngol ko ɓadi en fa'tinagol e diine fa'tinagol he pinal ina wayno délégation o ko wayno honorable Aline Badara Diallo kanko woni coordonnateur modab mo département Keur Massar modab kañumen goni coordonnateur mo ganduɗa arma mo dillanno he régime gonɗo ɗo gandiraɗo Pastef gorko dadiɗo noon dariɗo cuusɗo casɗo mo ganduɗa hoorema omo jingana leñol noon omo wondi he oustaz Abdoulaye Ba omo wondi he oustaz Mouhammad Lamine Nia omo wondi he imam Kabou Ndaw imam on ɗon Kabou Ndaw noon fokko neɗɗo daroɗon saabu hay si tawi kam o lollani no feewi kono mi sikki heɗen ganduno rahmatullahi alayhi imam Aline Badara Ndaw o ko ɓiɗɗo mum nden ko kilifa mawɗo ariɗo hande on ko ɓiyum rahmatullahi alayhi wa radiya wa nawwara qabrahu wa ja'alahu rawda min riyadil janna Allah renana ɗum ko takki he ko taari kono ne oustaz Muntada Dia ko ɓen gonni délégation honorable Aline Badara Diallo walla mbiyen imam Aline Badara Diallo so tawi ko délégation oustaz Alhasan ko oustaz Mohamed Diallo joɗiɗo jam ñaajo kaldaɗo hemon jiyaɗo to e Sinthioude Sadio ko nonne imam Demba Ba jiyaɗo to Sare Galo ko nonne minen gardi he ɓinguel amen talibel amen Ibrahima Khalil Diallo ko he daara he o jangi amo jiya he sukaɓe watandiɓe ɗon rende deftere Allah nde imam yahata nde oustaz yahata ɗon ɗo nde señ daara
kanko hono wiyete kadin cerisha mum koko gollata ko woni sukaɓe o janginta alquran o moggori ngel ɓinguel amen si ngel ari ngel udditana en e alquranul karim so tawi suka o jangi ko on tuma neɗɗo wawata haalde he oɗo poɗɗen waɗan conférence inchallah kono cheikh ibrahima khalil diallo ɗo gonɗa fof yo ar o uddita yewtere nde he deftere allah tabaraka wa taala omo jiya he sukaɓe ɓe ganduɗa hoore maɓɓe ndini deftere allah ɓe jange qur'an ɓe ɗiggini ɗum ɓe keddi he daara he ɓe kontina he ɓe janga he duɗe he ɓe janga he école he pour ɓeydude gandal cheikh ibrahim faddal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. تكبير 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 الله أكبر. مكي لما القرآن ودون القرآن كودوني دفتر الله تلني مهن سنالين كيسن إسرائيل يا الله نملك القرآن مسيب بنيل إنني أود القرآن وتون جاهتين نتجريكي هبادنا كوي أو يو كرده
siratu dhatiya li imamana wa ustazana wa qudwatana Al-Hasan Bah ko goto hemen ko ganduɗa hoorema ko ɗo tigi o jibina e dongre men ko ɗo wuddu asa ubba Allah nde janga leydi muɗa gotu dasa ɗo wiyete saare galo cosaan makko ko sengo pasiga ga o waɗi tufula Oustaz Al-Hasan Bah gandiraɗo boñi o jangi Qur'an fuɗɗade e jungo mama mum ɗon o jangi o feri hijjo o jangi Al-Qur'an ay wal baladu tayyib yakhruju nabatu bi izni rabbi nden ndeke leydi moƴƴiri tan fuɗata ɓesnoje ñaameteɗe nden ko ɗon o fuɗɗi ɗen cuuɗi dewle ɗi rewɓe ɓe fokko ɗen cuɓo heɗon kay o jangi wat he defte he fiq nde ɗum pari joni o fini o heflima ɗaɓɓoyde gandal rihlatuhu fi talabil ilmi idi yahde ɗo dongre men nde wonno nde gandal na ga wuro wiyetego saare bijji hawa eɗen gandi ko saare lollude ko ɓooyi he diine e Qur'an o jangi toon o jangini toon tono waɗi marhala ibtidaiya nde immi ɗon o ari he wuro gorko goto he worɓe men hanke inne ande Sokone sen inni Sokone woni Madina Alhaji Ahmad Dem rahimahullah wa radiya nden oustaz rewi he on ɗon Mahd Abdoussalam Dem ko ɗon o jangi ha o dañi sahada mum hede 1983 taw minen haalaɓe ɓe duuɓi amen kewani nden o rewi Sokone tigi nden mo andi noon bi'a o mo andi ko yimɓe ɓe jiɗi ko mo andi diine tabaraka wa taala ɗum taki ceerno Samba Ba a moyani findo ka daddoyɗo a soyani nde immi toon ne o rewi o wuro Mam Diara Bousso saare Mamor Anta Sali jibindo Ahmad Bamba allazi assasa at-tariqa al-muridiyya wa alhamdulillah o waɗi ɗon o jangi ɗon haa ɗen mbawi wiide ko ɗon o dañi sahada sanawiya he daraja imtiyaz mention très bien oɗo imam caggal ɗum noon o wi'i o dañi gandal o fuɗɗi omo jangina he ci'e limti limiɗe ɗen mbano limkono en jiɗa junnu o jangini gay duuɓi kewɗi mo yiilo mo janga mo jangina ko fuɗɗori ko 2000 ɗon o wi ayi noon min yomi mi yahoɗo asimatu Sénégal woni wuro laamorgo Sénégal woni Dakar nde o ari toon noon o wi hande ke mi fuɗɗanoki gandal Allahu akbar nden toon fof o rewi toon nde o ari Dakar o fuɗɗi jangude ilmu tajwid he ilmul qira'at Qur'an o tigi nde wonno nde sa immima he lagde he a yehi asima andat geɗe ɗe ana sirti o fuɗɗi watta darrub omo janga mo jangina imam e yonani ɗon o waɗi tadrib fil hasub he wallu technologie ko wayno ordinateur mo hen jangi ha o wawi ɗum e lugal arabia ko ganduɗa koko waɗi rare ko in garib e informatique bil arabia nden oustaz machallah o heeɓi hen diplôme mum omo jangina kadin ndey ha 2005 noon o udditi markaz al islami Ammar Ben Yasir li tahfiz al Qur'an al Karim wa tarbiya al islamiyya o udditi école o innini mo Ammar Ben Yasir oɗon gandi Ammar ɗo rewi ɗo he diine o inniri école o markaz o on ɗon ha hande o suka dariɗo mo jiya he wataniɓe he yaltu he on ɗon école ha joni omo continue mo jangina caggal ɗum oustaz waɗama mudir école Babou Salam to he Dakar ko yatay duuɓi ɗiɗi caggal ɗum noon oustaz wi ayi min yomi ɗanno sabu sa ɗanni a dañat pinal a dañat gandal na wawi daña keɓal sabu ɗen gandi rahmatullahi alayhi wa radiya seykhana seykh al islam alhaji Ibrahima Niass ɗannal mum ngal ina wayno oustaz ne waɗi ɗum oustaz ɗannima caggal leydi ɗaɓɓoygol gandal ɗaɓɓoygol barke fi buldanil arabiyya
e waɗoyde almusharaka e dawraji o waɗi Kuwait en gandi innuɗo Kuwait fof mo anni toon ko wuro gandal ko wuro pinal o waɗi Qatar o waɗi kadi Abu Dhabi mamlaka Arabi Saudiya o yehi toon laaɓi laaɓi nden noon bono he ɗannal mum he ɗaɓɓoyde gandal mum caggal ɗum noon haaliyan ko mudir markaz Ammar Ben Yasir mo Keur Massar en même temps kanko woni hannde rais woni président mo ngannduɗaa hoorema département Keur Massar Madarisul Qur'an ko kanko ardina en eɗen nganndi hannde département on mo wonaa famɗuɗo nden enen ko dañɗen so tawi en jehii noon he résultat école makko o suka darinoɗo tan waɗi ko jofani en heen kono ina waɗi geɗe ɗe ngannduɗaa hoorema fokko juumum en ngannda o sukaaɓe mum hannde koye international he musabaka siniko heɓe heen kono musabaka adduwal fil kharijiya boowal leydi ko wayno Misra Égypte wuro gandal wuro pinal wuro sahafa islamiya sukaaɓe mum jehii toon ƴetti toon ko ngannduɗaa hoorema ko numéro ji towɗi he janngude Qur'an ko noon ne to Kuwait to Malaisie omo dañi suka mo ngannduɗaa hoorema haa jooni omo toon kanko ƴettuno rakmul awwal Mohamed Salih Diallo simi juumani ko noon ne mo dañi sukaaɓe tigi ɓe ngannduɗaa hoorema daara makko ɓe ndewi ɓe yaɓe Mauritanie ɓe yaɓe Égypte actuellement omo dañi ɓe ngannduɗaa waɗa doctorat ordonne Jordanie waɗi mo ngannduɗaa hoorema omo jamia islamiya ɓe ngannduɗaa hoorema ko qira'at Qur'an ɓe ñanngata e ɓe ñannga he droit he islam ko noon ne he musabaka watidi tan soit heɓe tat 2 semaines ɓiɗɗo mum tigi wona sa goɗɗo de bo jibini to Lille France musabaka Qur'an kanko ƴettu rahmul awwal premier mi sikkodiro Ba nden dariɗo ɗo omo janngina kono yejjitaani hoore mum de sabu mbo anndi ɗo immiiɗo mo anndi ko kewi ga nden he raɓɓinɗin nde ko on ɗon woni Alhasan Ba omoy waɗana toɓɓere wahdatul muslimin farida sar'iyya wa daruriyatul ijtimaiya wahdatul muslimin nden ayi nden toɓɓere sen jo'fiima nde enen fof ko ndenten sen ndentaani en mbaawa ɓamtu enen dañi jannguɓe enen dañi alɗuɓe enen dañi ɓe ngannduɗaa ɓe innireɓe janngaani ceerno Adama Ñalel holliri misal o si wi'ama o janngaani kay o hannde jannguɗo kanko ɓuri ɗum gandal minen jannguɓe ɓe seeɗa he diinal islam min nganndi fokko ɗen kawra sabu eɗen goɗɗondiri alhamdulillah arɗo Abdourahmane ma in hawru wahdatul muslimin toɓɓere ndi tigi tigi minen ɓe ngannduɗaa ɓe hoore ma minen to he onon ɓe ngannduɗaa hoore ma ɗon ga piɓle ɗe johi jo fof serta kono yidde nde ko wootere te si haaji Allah ma en kawru te sen kawri nanngodirɗen rek gaño o ma o hoy ma o soy isan Alhasan Ba qawwaltu micro mbo yeeso ma inchallah fa jazakumullahu khayran minen jafno noon he jurnugo ɗe wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh minen udditi noppi ɗi minen ƴefti ɓerɗe ɗe pour wawde humko haalata alamin alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat summa salatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana honorable ngeen jéggal ma tay ma làkk pulaar inshallah ñu def waxtaan bi ci pulaar jéggal ngeen ma ko inshallah. Bandiraɓe min calmini on min juurima caggal ne jettuɗen Allah tabaraka wa ta'ala mo ngannduɗaa o kam okki en kattanɗe he jot haa mbawɗen ɗo hawru hannde e ngal ɗo dental ngal ngannduɗaa hannde kala dariiɗo ɗo a wiya mbimi walla mbimami ɓernde ma ɓuuɓi alhamdulillah. Miɗen kollila wertare amen e tewde hannde oɗo ziyara Alhaji Samba Ba mo ngannduɗaa ko ceerno men musidɗo men mo ngannduɗaa ko o ganndo keɓtinaaɗo ko ɓooyaani tan min e dental gootal mbimi Alhaji Samba defte ɗe fof janngiiɗe
ɗe fof o jangi nden Alaji Samba yo Allah renma Allah aynuma oɗo liggey mbo woni liggey dañɗo solo mo ganduɗa enen fof poti hen jaggu hande hawrindinde ɗo julɓe ɓe immo e nokkuji luutodirɗi pour ɓe gandodira ɓe ciwtodira e diine ɗum ɗon ko hunde mawnde min heewi ɓe nanannomi mi meeɗa yidude maɓɓe hande mi yiɓe ɗo woni oɗo babiraɗo mo ganduɗa qissa o mbo adduno tan yoni conférence yo Allah ren ɗum ayna ɗum he ceerno men Cheikh Abdourahmane mino ɗum nanatno ko juuti kono mi sikku hande min puɗɗi yiidu ɗum ko weltare he am nden ceerno mi salminima mi juurima mino nana darde ma e dillere ma e leñol he nden ilal amam miɗo yetta Allah noon no feewi so tawi on cuɓima hande yomi jorɗo miɗo siwtinira e ndeɗo toɓɓere ndak ɗi kilifaji joɗi ɗo fof ko sernaɓe men ko jomen gande kamen ɓurno en waw yewtane ndeɗo toɓɓere kono on cuɓi yomi jooɗo pour mi siwtodira e mon nden miɗo jogui hen weltare hande somi juumi tan mi dañat gartirɗo kam e lawol nden alhamdulillah nden bandiraɓe min juurima on min calmini pour gañoɗen waktu o woni jiɗɗen yewtu ko he toɓɓere wahdatul muslimina faridatun shar'iyya wa daruratul ijtima'iyya julɓe ɓe gona neɗɗo goto ɗum ko in farilla e bange sharia kono e sengo social kadi koko wallata en waɗi ɗum hande sen mbi eɗen jewta pour yo julɓe gon neɗɗo goto sa miijima seeɗa a hulat hoko haɗi julɓe wonde neɗɗo goto kana wona Allah ɗaɓɓeten kana wona aljanna jiɗɗen kana wona jaygol kulɓe julɓe ɓe ko rendiniɓe ko ɓuri heew ko ɓe certi ko so tawi koye bange diine dendangal ko wiyete usuliyat cosaan e diine ɗum luural meeɗa hen dañ si luural waɗi ko yoga e ko wiyete furoiyat mana e cate he gila aduna fuɗɗi noon ala ko wiyete umma dental ko ganduɗa ɓe kawriɓe fof ɓe nanodiri e hunde wotere kono ko ganduɗa ko kamen woni principe o woni cosaan aslu o se en nanodiri hen te enen ndenti ɗum ko heddi ko eɗen mbawi muñodirde ɗum hande sen ƴeewi aduna o no windori se ina wayno hande julɓe aduna ɓe se en tottiranno misal ko nino bool diñaɗo mo waɗa ñamde añɓe ɓe tiimi bool o ɓe ñaama en hande ko ɗon julɓe ɓe tolni e aduna tottiren misal hande Palestine tottiren misal ɗo e sous région aji kayno Mali e nokkuji goɗɗi yo goɗɗi en tawat ko julɓe tigi ɓuri heew goto fof tami marto mbo fusa hoore goɗɗo goto fof no tami marto ombo fusa hoore goɗɗo nden ɗum ina hulɓini sanne ɗum waɗi nde ɗo toɓɓere jiɗɗen nde feccu e toɓɓe 5 toɓɓere wotere nde woni mafhum wahdatul umma al islamia toɓɓere immere nde woni kharitatu tariqul wahda bayna al muslimin toɓɓere tataɓire nde woni muqawimatul wahda toɓɓere nde nde gasnirten woni al khatima ndu wondiren inchallah ma dama ko jomen gande kaldeten ko ulama en kaldeten en joɓoto tan kala ƴettuɗo konngol ɓesdat yajjin inchallahu taala nden sen duttima he alqur'anul karim
en tawat ayeje ɗiɗi ɗe ngannduɗaa joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala nde o haalata kuule ngotampaagal leñol ngol sen jeyi suratul anbiya allah yat inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni nden leñol ngol ko leñol gotol homo woni joomiraaɗo men woni allah subhanahu wa ta'ala o wiyo en ndewɗum fa'buduni nden ko jam o addi yo en ndewɗum njehen e suratul mu'minun allah yi wa inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquni mi sikku ɗeɗo ayeje e umma ɗe ɗiɗi tan gari he nder alquran oɗo ayi fattaquni oɗo yi fa'buduni kono ko umma wahida nden leñol ngol meeɗa sertu nden sen jehi e umma en tawat e nder alquran allah wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun nden sen gonal khayrul umma il faut ɗen kaala ko moƴƴi ɗen jamira ko moƴƴi eɗen kaɗira ko boni kono ayi so en gonɗini allah rek en gonat gooto ɗum waɗi allah subhanahu wa taala mbo haala e aya goɗɗo nde wiita wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kono ko wi jami'an nden wona o tamato ko enen fof jaggitta he ɓoggol he wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wata on certe nden diine ɗe ngari ko pour hawrindinde en kono ɗe ngarani pour serndude nden alhamdulillah se en ndaari ɓe ngannduɗaa ɓe ko kamen dontuɗen e diine he liggey mumen fof ko pour hawrindingol ayi allah subhanahu wa taala nde wi udu ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana nden kala bi'a kala jamanu an andi hikma mo mbaɗata kawrindina julɓe ɓe nden waɗi hande mawɓe men gooto fof e jamanu mbo hawritno o dañi taalibaji mum woodi no inniri laawol mum pour o waawaɗi hawrindin wata ɗi ceertu goɗɗo ari e jamanu goɗɗo hawrindini taalibaji mum pour ɓe mbasa sertu nden ɗum mbasen in jaggir ɗum ko in pelle pelle ala wona pelle pelle de ɗum ko in tanawwu ko asalib al mutanawwi'a sen ndaari e bange laabi he kala ceernaajo heen ko jogiiɗo uslub da'awa kono hono o noddirano bil hikma wal maw'izatil hasana nden so yi hannde haa gandal yaaji en poti ruttonon ngannden enen ngoni heɓe hannde sen mbi sénégal 97% ko juuluɓe ko heddi ko woni goɗɗum hoko taki enen on majorité hannde sharia al islamia wawa daro e nder leydi yallah yi o man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul subhanallah 97% julɓe e nder sénégal ko heddi ko fu ɓuri ko famɗo hannde helfi en ɓe ngaddani en ɗo ko wiyete laïcité ɓe ngaddani en ɗo ko wiyete laabi goɗɗi yo goɗɗi te ɗin laabi fof ɗi luutondiri alqur'anul karim te allah subhanahu wa ta'ala nde o neni muhammad sallllahu alayhi wa sallam holko o weeɗi ɗum ko alqur'an woni hoko hudan lilmuttaqin alif lam min zalika alkitabu la rayba fi hudan lilmuttaqin nden alqur'an ko hudan inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwam nden se en duttima jiɗɗen andu mafhum wahdatu hadhihi al umma ganden kala ko ganduɗa ko umma wi'a woni ko ndenduɗen ko nden enen ndendi diine ɗe
ko ndentuɗen ko en mbawa ɗum feccotir yo en ballotir jaggodiren hen sen kibbitima e sengo usuliyat njen e wahdatul aqida e sengo fimde ndak eɗen hen luuri ala fa aqidatul muslimina fi llahi taala wa fi jami arkani l iman la ikhtilafa baynahum fi usuli ddin wa mabadi al asasiya falmuslimuna kulluhum yuminuna bi wahdaniyati llah nden julɓe ɓe kamen fof ndenti e arkanul iman bela heɗen hen ceerti holko woni iman qawaidul iman sitta al imanu billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmi al akhir wal qadri khayri wa sarrihi bela eɗen luure ɗum arkanul islam hono foti wona khamsa shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah iqamu salah ita'u zakat sawmu ramadan hajjul bayt bela eɗen luuri hen nden hoko woni mabadiul islam arkanul islam wa arkanul iman en lurani hen de fof ndenti ɗo ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuna kullun amana billah walmuminuna kullun amana billah nden gonɗinɓe ɓe allah ɓe fof ɓe gonɗini allah ɓe certani nden wota en pannu ay aljanna inde samba ala toon inde demba ala toon inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahti alan zalikal fawzul kabir nde allah tottirta aljanna ko wi ko gonɗinɓe ɓe allah nda ko indema samba walla ko indema demba ko wi ko gonɗinɓe ɓe allah ɓe golla golle moƴƴe ko ɓe jogii aljanna nden sabiqu ila al amali salihat sabiqu ila imani billahi wa rasulihi sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi sen duttima e aya goɗɗo e suratul maida allah wi wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fi akhira min al khasirin nden sa gonɗintani an golle ma fo a pertiɗe a renti e pertoɓe yo allah suuru en nden julɓe fof ndenti gonɗini allah julɓe fof ndenti gonɗini muhammad sallllahu alayhi wa sallam imamu malik radiallahu an eɗen gandi o wuuri ko duuɓi 93 jamanu mbo woni madine ɓe nananno konngol ngol wiya la yuftahu ahadun wa malikun fil madina hay gooto namnetake tawa malik mo madine malik nde yehi ha o tolni e sukrat ayyamuhul akhira omo wasiyo omo jogii mette o yaha o heɓi ɗiggin julde o si wawa mayde ari hemo o yaha o heɓi ɗiggin julde mayde ari hemo ko fotino imamu malik radiallahu anhu imamu malikin e heko o wurno woni alquran e sunna o wi ombo wallifimo watta imamu malik deftere nde waɗi ujunnaje 10 hadis o wi ñande fof jiiɗon konngolam na luutodiri e konngol nelaɗo ƴefte konngolam bedda ɗon caggal maɗa temi sikku ashabul mazahib ɓe fof ɗum ɓe kalno nden ko wayno hande ɓe ɓe ngannduɗa ko ɓen tamani en diine ɗe ha ari ɗo ɗo tolna kamen ne ɗum ɓe ngurno ko alqur'an e sunna nden homo noddata ɗo alqur'an e sunna te o ittaɓe hen kamen ɓe jiyaka hen bandiraɓe il faut gartiren kakkillaji dañɗo ko fotino alhaji amadou Deme mo ngannduɗa ko rowani tan mino he multaka goto nder Kuwait miɗen jooɗi mino wondi he nar o lamdi kam ɗo jiyami mbimi ɗum miɗo jiya Sénégal o wi kam fi akhiri duniya ɗo to aduna o foti mbimi eyyi o deƴƴi ha ɓoyi o kam baladu alhaji amadou Deme mbiɗum anta tarifuhu
وأنا أعرفه صاحب الدياء نيري الله بونغاندودا اندر افريك ko kam goto tafsir alquran Diyawo ko deftere bana windade jungoma ulamaɓe men dendiɓe ƴettoyi golle maɓe deldiɗe tuuni sakar ko funnaki liɗi ba ɓe jeeɗi ɓe tottoyi misra ulama o asruma ala goto fof lundiɗo ɓe mbiya wamada ɓe accani huuɗe e gande garde e bindi ma gila e fannuma sako dawla tariha asluma سيكولوجي علم نفس زيلوجي أرض ما أسياء علم دبت المهدف القبى ونافق قد الدين كما دعمنا بميدي مجال منجاب جبت روح أم ينجول بفتن دمين شفا قدر أم نجوغو بجوغي قد إن الله تقوستي أم نميجو ينغو أم بيد كل أم يتو كل أم لنا هوري يا مرار يا مدى بنجاك مع وهاب الجيل بالنفط يدي كم مجكنا يرضى هذه الأرض ملايكو دي بني سبيدي أرض دي فبها لا موت رجوم دينو قهار قلبكم مياتو ميجاكو يا ولا فو دم سيفوا أمدا جزاك الله خيرا الله يبارك فيك nden شيخنا شيخ أحمد دم rahmatullahi alayhi oɗon gandi e bange gandal o liggima hen ko ganduɗa hande hoko haɗi hande tariha mum e ligge mum ina jangine école aji men cheikh Samba Ka mufassir jehen to suratu yasin nde o tafsirta simorde nde o haalata e bange technologie jamanu mum he hande ɗo aduna o tolniɗo nde o haalta affaire nange nge e lewru ndu wonde no ko leydi ndi yiiloto on tuma ɗen geɗe siɗa ɗe haalata sak ko wiyete an a wondani e hakkille anda ko kalata jamanu mbo o haalata he ɗum pour so a yiɗi andu qima gandal mum he hande ɗo ɗo technologie tolni a tawat o nde o haalata ɗum taw wonɗo o tolni te dendagal fannuji ɗi o windi hen nden dañɓe hono cheikh Ahmadou Deme ndak ɓe ngara uswa e nder l'islam e bange gandal mo ganduɗa o jangini ha o jangini pular ƴeewen ko jangini koye tawhid ɗale ngalaroñ ibilisa piɓol kame condi fof ko woni gumde Allah ko wasde hunde fof hay pular o jangini en tawhid ɗale ngalaroñ ibilisa piɓol kame condi fof ko woni gumde Allah ko wasde sindade hunde fof talibalaji Ahmad Deme na satimnima jettabo hamada bo wibana andiba jango ardata gon kedi koɗomo jango meeɗa a fettu harmam ɗo on woni o mahemen awata awdota ko so ɗungini o meeɗani bigirini se mette kame ha soni ɓe cemtat ɓe ganda jango ko lundi ɓe amada wona jango won en sohla ko Allah tan o feccinge ɗuuji ko ɓooyi hetti ko muɗu tan a duniya ko ne'mana jilli sunna e mette tan muñen suna jetten ne'ma wattan ko ne'ma tan ala mette wodani julɗo yade mayi amada siga julɗo wotin Allah ceerta e sirku fof tala kala kala koye ibilisa ɗiɓol kame coɗɗi fof ko woni gumde Allah ko warde sinnade hunde fof wata timda sa timnima yettamo ahmada barakallahu fik wanko goto e anduɓe men mo ganduɗa ko inne ande jehen galle cheikh al islam Cheikh Ibrahima Niass jehen hande Misra walla Niger walla Nigeria hande sa ari toon a sikkat kam ko toon tan o anda o anda ka Sénégal nden ɓen ko andunoɓe qiima ɓeɗo mawɓe ɗo tolnino hanki l'islam jehen galle Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ari he tarikh
ñande Touba ko o naɓata ɗum Gabon ɓe nahni ɗum e bato he ɗo nahnanoɗo ɓe toon mbaɗi pontoji nde o yaaɓi pontoji ɗi teppe ɗe na tasa o wi alhamdulillah o wi omo yetta Allah mo ngannduɗa walli ɗum haa ko takno ko ƴiiƴam Muhammad yalti taki hannde ƴiiƴam mum na yalta Muhammad ñande hi Taif eɓe o waddano rewɓe e haangaɓe yimɓe ɗayɓe ɓe ɗum piɗa kaaƴe haa ɓe keli ñiire mum o wi kam ne pour noddude e nde ɗo deftere noddude e oɗo sunna taki tuubako o mboɗum yaltina leydi ndi pour weddoyo ɗum kam ne ƴiiƴam mum yalti omo hen yetta Allah subhanahu wa taala nden hande so wi'ama Sénégal na jiya e 3e pays ɓurɓe waw janngu alquran wallahi ko he barke mawɓe koye asar mumen 2016 won colloque goto bannoɗo ɗo Sénégal mo fuɗɗi Dakar ina hawrite e maggal Touba ɓe gasnitoyi colloque o ko Touba nde ñande ɓe pari ñande cérémonie o ɓe cuuɓ sukaaɓe ɓe ngannduɗa laambo dañi duuɓi 20 duuɓi 10 he nanngam ɓe uddi ɓe e nder suudu e nder waktuuji ɗiɗi ɓe mbindi kamil ala riwatil warsh ɗum waɗi ɗo Sénégal ɗum est ce que in meeɗi wat e mahbatul wahy nder Arabie Saoudite to alquran jippototo min de mi nanani e nden ɗon hitande in dañi muumo binduɗo kamil muumo windiɗo kamil mo hollirama Sénégal fof 2016 ko Touba nden ɗum en mbiyat wondena ko he barke mawɓe he nden ihwatal iman sen jiɗi noddu diine te gonen neɗɗo gooto ɓeɓe Allah feccani cer tottenɓe cer par ce que neɗɗo mahata ha waɗa rase a siwama haydara tama kontoɗa kokka tama martoɗa fusa ala nden ala kulli hal entar subhanahu wa taala e nder wahdatu sha'air wa shara'i ganduɗa enen ndenti ɗum ten mbawa ɗum sertu o wi sara'a lakum min addini ma wassa bihi nuhan walladi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ddina wala tatafarraqu fi nden Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hoko tottano koko ngannduɗa ɗum Musa e Isa e nelaaɓe adinoɓe totta ɗum o addani en pour ñimmen diine ɗe wota en cirta wota en feccu diine ɗe en mbawa ɗe feccotir yo en ndenti ɗum waɗi sen duttima e alquran subhanahu wa taala e surat nisa wi inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma bayna annasi bima araka llah ko min tellini deftere nde nden deftere nde ko bilhaq deftere nde ko goonga wala eɗen jeddodiri hen alquranul karim huwa alhaq huwa siratul mustaqim huwa dusturul umma nden alquran il faut duttoɗen hen par ce que Allah tellini deftere nde nde woni goonga hoko waɗi o tellini nde li tahkuma bayna nnas o wiide ndako bayna Samba wo Demba ndako bayna jam'iya wo nanngam ko bayna nnas wo man minna kharaja min annas o may men yalte yimɓe he nden ko bayna nnas subhanahu wa taala wi wala takun lil kha'inina khasima ayi nden il faut ndenden duttoɗen e deftere he nganden nden tan paweten e yeeso men hay probléme ke wata nden deftere hoko jangini en deftere nde woni sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam oteto alqur'ana wa mislahu maahu nelaɗo yimi tottama alquran e ko wayno alquran ko ɗum woni sunna nden sunna wona ko hesɗi wona diine kese ko sunna firata alquranul karim sunna woni ko Muhammad adduno ko Muhammad enen fof ndirli ɗum wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa man minna kharaja min al alamin nahnu kulluna fil alamin bandiraɓe
sen duttima e sengo aqdiya mana e sengo qada ñawoje enen fof poti hen subhanahu wa taala o wi wa qatilu fi sabilillah wa alamu anna allaha samiun alim nden e jihad nde wi wa qatilu ko hombo heddi ko enen fof koɗo fi sabilillah e lawol allah sen ngari e aya goɗɗo e bange asaka kuz min amwalihim damir yaudu ila man ila almuslimin min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim damir yaudu ila almuslimin wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim en ɗo potida subhanahu wa taala ko kankore as-sami al-alim nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ma ghabara qadama abdin fi sabilillah fa massakunna ala teppere fundande e laawol allah jahgo jaygol memande bandiraɓe kala dariɗo pour serndude julɓe ɓe aɗa jogii responsabilité hakkunde ma e allah subhanahu wa taala yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir ñande gooto e men fof dari subhanahu wa taala o wi o totte deftere mum o laara nde kam fof o wona hekene kam fof wona hekene wa qala al insanu ma laha yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim ñande ɗemgal huma gite kaala hoore haala jungo haala noppi kaala ñande heen gooto fof ko beeriɗo ay ñana baheɗe gooto fof wahre mum jappine so wahre ma na suma ɗa momta wahram gooto fof e wahre mum kiji baheɗe si jappinama gooto fof wahre mum dosata wona ñande heen noon mbiyeteɗa iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba tay an ɗo dawɗa fof ko he banda julɗo gonɗa ɓeede ko he nanngam ɓeede ko he nanngam bandiraɓe wota en patno allah allah na yaaji inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar zalika al fawzul kabir nden aljanna ko allah jeyi ɗum samba jeeya ɗum demba jeeya ɗum ustad samba wama nahnu jeyngol o wama nahnu aljanna ko allah jogii ɗum nden ndewen allah kawren e deftere he ko ngannduɗaa koyen furu iyat goto fof muñana goɗɗo goto fof muñana goɗɗo enen julɓe ɓe eɗen dañi ko kaɓiɗen lesdi ndi ngannduɗaa sangara na ɗo dagi jina ina ɗo dagi hannde nder sénégal sangara ya yaasa dañi buuɗi nogas jara sangara na heewi teb na heewi teb hannde sa yiɗi jinoy njaha ɗaɓɓa kartal si baba haali mbiya ɗum miɗo dañi droit ko mbawɗa hen hannde ko wayno shabab e rewɓe ɓe fof ɓe ñengama piltir yahut ndaren ɓiɓɓe men ɓe ɓiɗɗo ma funtaɗa heɓtinta ɗum hoore nde nde ŋoña to na femba to na acca holko addi en ɗon nganndi jamanu caggal seeɗa e nder hind enɗo nde jamanu o jiiɓi jina heewi toon no feewi heewɓe jibina ɓe ngala baaba si ɓe yahii ɗaɓɓoygol kayti a dañata mbiyeɗa homo woni baaba ma mbiya min kam mi annda haa heewi ɓe ngala kayti ɓe punti ɓe mbaɗa manifeste ɓe pembi zulu pour annde ɓe ngoni ɓe jibinaaka e laawol nden sa femmima zulu hoko mbiɗa hoorema hoko mbiɗa hoorema hind nde yaha zina o heewi hannde no mo wiccitori ni e sénégal nde heewi jibinaaɓe ɓe ngala baaba ɓe mbaɗa manifeste pour kamen ɓe ngala jibinaaka e laawol nden yo ɓe okke kayti ɓe pembi zulu zulu ko anglais pour ɓe ngannde o woni mo omo jibinaaka e laawol nden an ɓiɗɗo juulɗo punta galle ma baaba ma ko juulɗo dama ko juulɗo aɗa woni ɓiɗɗo laawol e goonga
mbi'a min wona ɓiɗɗo laawol ɓe mboɗa zoom subhanallah rewɓe men fof ñengama ƴeewen ɓiɓɓe men rewɓe so yahi ha dufagol pantalon cereje ma fof markat en birtima ɗon kono a seekat hehe pooɓe ɗi ngoni par ce que mode mode défilé o hande koko sukaɓe men suka ɓiɓɓe men rewɓe ko miniji mini juba haw paccal subhanallah kono duttoɗen e alquran ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annasu walhijara alaykum malaikatun ghilasun shidad ñande yawmal qiyama ganduɗa jaygol ngol huɓɓira kaaƴe e yimɓe ngol huɓɓira kaaƴe e yimɓe jaygol ngol huɓɓirte ngol jaygol mbiyaɗa danduhengol te malaikoji ñanguɗine kay mbifata ngol hulɓiniɗi mawɗi hulɓiniɗi ɗin mbifata jaygol ngol mbiyaɗa danduhengol hoorema daɗɗa hengol ɓiɓɓe ma ɗum waɗi ñande yawmal qiyama a yiyat mo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo dewowo allah no feewi o tardata jakka o yaha o taƴane biye aljanna o dépara o tindo aljanna o fewnotira e aljanna mbiya ɗum andaka meeɗi dañ probléme aduna wima ala min kay to paami mi meeɗa dañ probléme min to woni gallam o yekkita kosga rek allah wiya malaikoye mbiyen waqifuhum innahum mas'ulun yo daro ɓingel ma ara baaɗigel ma ara tanigel ma ara mbima baba mama ka hoɗo paaɗa mbiya aljanna mi wima mukko minen noon be o ko temedere o weeɗe 10 o weeɗe 5 o weeɗe 10 est ce que a dañat paas haalis o huuɓa ɓe angara mbiya min keɓani ɓe nden bakkatuji mum ɗe yaronde summa tori hafinna nan e jaygol ko alquran haali nelaɗo haali sallallahu alaihi wa sallam nden ɓen goni ɓe ganduɗa on pembiɗo zulu ɓiɗɗo ma mbo waɗi jumba haw mbo waɗi paccal o wi assalamu aleykum wiya gartaɗo toƴƴa kurus ma a wondaka nden dañɓe probléme aji baaɗi ni beele en ngala ko kaɓi ɗen dañɓe probléme aji baaɗi ni hande no sénégal jiiɓorni en ngala ko en kap nden hoko waɗi goppen ɗum mo ganduɗa ko julɗo honoma sa dawi kahel ɓeyde ko nanngam en oɗe ko ɗum heɗum bandiraɓe a yoɓani ɗum aljanna awa ɗum namdo jaygol la ikraha fi din kad tabayyana rusdu min alghayy nden yo en dutto e sendari e sengo aqdiya en tawat allah nde haalata ko enen fof kuti hen jehen e wahdatul masadir wal maraji mi tongan noon bandiraɓe par ce que min andi waktu o joni gasa nden tawen subhanahu wa taala hoɗo o rutti julɓe ɓe o wi fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allah warrasuli in kuntum tu'minuna billah wal yawmi l akhir zalika khayrun wa ahsanu ta'wila wona ɗum allah wi nden so en dañi probléme ɗum koni ɗum wona ni duttoɗen e allah ay nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñande hijjatul wida ñana omo wondi e ujunnaje 10 sahaba walla ko ɓuri ɗum ñana o dari mbo khutba ha ɓandu ndu wuli o warñi o leppi ceɓgite ɗe gojji o jippi o wi ayyuhannas yimɓe ɓe o noddi de ayyuhannas ko shumuliya o wi mi wonta e mon hawru e nde ñalande mon hande mi wonta e mon hawru e nde wulewru mon hande mi wonta e mon hawru e nde hitande mon hande ndakko nelanomi ko tilli alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina
gila ñande hen wa man yabtahi ghayra al islam dinan fala yuqbala min den al islam huwa dinul haqq ñande hen woni o jippi o diidi diidal mangal o jangi ona wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul man ya'isa minkum fasayara ikhtilafan kaseera فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين من بعدي تركتكم على مهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك لن ينا أولو آية وجنجو يدوني بولول فأنقل الله نبي يقول كلا همون بوي دور ويان بولون كوي بولون شيطان بولون شيطان kala musidɗo ma julɗo mo jiiɗa tan ɗa ɗaɓɓa ka haali himɓe wolol cheytan aɗa gomɗini allah mo gomɗini allah ɗa yiɗi aljanna mo yiɗi aljanna ya ahi ko ndentuɗon ko ndende ko cirɗon goto fo muñana goɗɗo te ndenten ndewen allah subhanahu wa taala ko ɗum woni ko wallata julɓe ɓe nden sendutima e haritatul wahdatul muslimin hombo plan mbaɗeten noon ha gonen neɗɗo goto en jangi joni aye alay wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nden ɗum ko hen subhanahu wa ta'ala o wi wajahidu fillahi haqqa jihadi wajtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimin min qablu wa fi hadha ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم ونعم المولى ونعم النصير. إذن هذا هو خريطة هذا هو صراط المستقيم. سبحانه وتعالى ويؤن كاب إدي بنيج يبكتوجي يؤن دين تولي سابو الله سبي إن الله سبي ماما وديما جولدو أمالاما جولدو فو الجنة في kala julɗo aljanna fay wala tamutunna illa wa antum muslimun nden julɗo aljanna fay la shakka allah suɓima wanma julɗo so suɓanokima wonma yahudu walla wonma nasaran walla wonma goɗɗum subhanahu wa taala o wi allah suɓi on totti on diine o wi ɗe ngala probléme ɗe ngala haraj ɗen diine on woni millata abikum ibrahim woni tawhid سبحانه وتعالى كم إنري أنوي مسلمين من قبل وفي هذا كم إنري نجول ليكون الرسول شهيدا عليكم والله يوم القيامة محمد صلى الله عليه وسلم يعني جومر سبحانه وتعالى ممكن أن يؤتي o itti asaman o itti ɗo leydi ndi o addi ɗo ko wela allahu akbar o wi ñande heen hay nelaaɓe ɓeetaɓe dañi probléme goto fof na huli gite mum na gojji ɓernde na honka alqari'atu malqari'a la tasma'u illa hamsa mo jiɗa fo ina ƴusa sabu aɗa huli o ñana fof en jaakat haa heddo gooto yimɓe fof doganam tagore nde woni muhammad sallallahu alih w sallam alanum ya muhammad sal tu'ta ñaago okkeɗa muhammad sallallahu alih w sallam koko wiita ummati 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 ñana ko kanko seedoto en de mbele ñana o seedanto ɗum ko kurel kaari en ɗum ko kurel kaari en ɗum ko parti kaari en ala par ce que jinmi wi mawɓe men ɓe ko takno gooto fof addi laawol mum ko pour o wawa hettinat o wawa hettin taalibaji mum nden ɗum wona tafaro ko in tanawwu woni gooto men fof no ɓorni wutte mbele wutteji men ɗi nandi an wuttema o moƴƴani min wuttama o moƴƴi ane wuttema o moƴƴani min couleur am o moƴƴi la ene fof ɗen ɓorni wutteji ala kulli hal nden ko ɗum wondo haaju mu'en nden ala kulli hal ñana koyta ummati ummati an allah leñolam leñolam ñana sombo seedo hay gooto e men mankata kala mo ganduɗa mo sukkuno allah o sukkinelaɗo muhammad sallallah alih w sallam a jiyete e leñol muhammad nden yo allah maldu en e mum
e nder tongugol njehen e muqawimatul wahdatil muslimin ina hen jiya al aqida as-sahiha تعتبر عقيدة التوحيد الصافية الغالبة من أهم مقومات الوحدة بين المسلمين فهي عقيدة صائرة معجزة مدفقة بالقوة والحياة مقلبة لأوداء مدمرة للأساطير الباطلة دين فوندوتو دين عقيدة صحيحة سندوتي مهنتان إن غنات نتوغوت إمالنجل woni al ibada njehen baytillahi al haram ya nyande arafa belada ton andindiri sambay demba belada andindiri ton e président e député walla mo ganduda ko gardien sa yehi baytillahi al haram atawat fof en jogi ko ngudoñ daneyoñ be kaddi o be moji honde wotere be kalata labbayk allahumma labbayk labayk allahumma labayk bela nyande hen julbe ngona goto nden dum holliri l'islamu certigu ala hen joni de juuleten hodo kuccitten wona funnage oko jangeten wona fatiha ko allahu akbar assalamu alaikum bela wodi e men dañdo ko hesdi ko jiidahi dum kala gaddo goddo ga julde de boni nden enen dendi dum nden ko nonne e dendangal qawaidul islam e qawaidul iman nden en certan ɗo gongel ngel woni il faut noon daroɗen e moƴƴintinde jikkuji ɗi ay nelaɗo sallallah alih wa sallam o wino mi nelama li o tammima makarima ahlaq nden il faut bandiraɓe surtout enen sukaɓe watiɗiɓe janngu il faut noon ne'oɗen bo allah totti o cir totten ɗum cir ganden adinoɓe ɓeeɗo ko kamen tamno diine ɗe ha mbawɗen ɗe heɓ nden wadde ihtiram keeduɗoma dow ɗum firtani ko joguiɗa ko moƴƴani nden il faut ne'oɗen moƴƴinen jikkuji ɗi gaccen ño'odiral ngal gaccen kadi he ustude goɗɗo aɗa ɓeyda hoorema ɗum wona diine de ayi nelaɗo sallallah alih wa sallam wi hay goto imanegal mo matata so wona o yiɗan hoore mum ko yiɗani ko o yiɗan goɗɗo ko yiɗani ko hoore mum aɗa yiɗi mi naata aljanna ana yiɗa naat aljanna a yiɗanani ana yiɗa naat aljanna a yiɗanani nden goto fof ko yiɗani ko hoore mum yiɗana en musidɗo mum juul gueɗel gongel ngel woni il faut ne'oɗen e kulol allah he ikhlas goto fof hoolo goɗɗo il faut kolotire ene fof koyen julɓe il faut goto e men fof hoolo goɗɗo o kono so tawi mi hoolakima a hoolakima en kawrato il faut kolotire ala kulli hal gueɗel ngel ngel gasnirten woni al muhafazatu ala sa'airi l islam etoɗen ne umma o ɓe ponka dewire allah ɗe hande ñanden imiɗen e korka mi sikku jakkaji ɗi kewanno de surtout nafila kono ɗeɗo balɗe a noddinat saffe ido o hewata nden enen ko diine korka dañnoɗen nde korka ka maayi diine maayi il faut ne en sugaɓe ɓe ponka jakkaji ɗi il faut jakkaji ɗi ne nguura eɗen heɗi kaala allah ene laaɗo ɗum sen mbaɗi in tan en mbawat won neɗɗo goto bandiraɓe mi yiɗa jumnu nde wonɗo ko anduɓe kaldeten mi waɗat isara badul ayat e badul ahadis soɓe keeɓi microɓe resdal laɓɓinde yewtere nde mino yafno fof en miɗo ñaago allah subhanahu wa taala ɗum ɗo ko haala kala ko ganduɗa ko ɗum nafoore saabu allah yo allah faminen ɗum kala ko ganduɗa hen ina funti ko jinnoɗen ko haal ganden ko min kaalowo neɗɗo matani mino yafno fof en mino jarno fof en mino assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu ustaz. En gande waɗi talqis eɗen jafno ñu ngi jéggalu suñu mbokk
wala fii macha allah yaakaar naa li gën a bëri dégg ngeen ko ci waxtaan bi incha allah so tawi en hettima yewtere imam nde jarani heɗen hen jowto eɗen hen mbaɗa commentaire ha niɗɗina en seeɗa so wona ko sappinde tan oɗo imam wona kertindinɗo ko waɗi koɗo jewte karan ɗe ɗo rek ganduɗo uslub mum fof mo andi ko ni woni da'wa mum woni ɓaɗidirde ko woɗɗodiri ko nde wonnode Allah kam waɗi ɓerde ɗe o waɗi toon yidde o waɗi toon gumre o waɗi toon heedde kono kanko mo andi ɓerde ɗe mbawa yahde o ina heewi noon Sénégal enen surtout leñol men hinde men hande ko anɓe men ɗoɓe certidinta en ko he piɓle he sabu Allah na elti hinde nde leñol ngol he diinal islam eɓe pecci ɓe hande ko suufiyankoɓe ɓe hande ɓe naati he sunna so tawi en kewri batuji ɗi goto kala tawa mbo haybi ɗurnade goɗɗo te ɓeɗo mission o mo ɓe dogata ko ittude on baras hakkude mumen ayo joofima mawɓe men o joofima Ahmad Dem diya o nayray to he Kuwait deke ɓe gandi o gorko he akhiru dunia ayi o joofima Baye Niass waɗi abiyat mbo haalu ciwɗo he noppi yimɓe te ñande o haalata tawi weɗani haalde fa Sénégal o yaawi tahta zilli Muhammadin ya'budu rabban jalla sa'nan faman zanna ghayra hadha fa zannahu saqimun alilun lam yu'ayyida o tagi hen ruwaydukum ahlul kanisa lan taraw mada dahri annana kat tarakna ahmada boobu ki mu jàkkarloo yombulol wax nee na Sénégal ñoo ngi ci taxta zilli Muhammadin te kenn ki la ñuy jaamu ku yaakaar loolu fa zannahu saqimun alilun lam yu'ayyida yow li nga yaakaar baaxut moƴƴaani ruwaydukum ahlul kanisa cam borom kanisa yi dëkk bi yëpp ñu tasaare ko ay kanisa mooy ay église ñu tabax ko parce que mission ki jiite wara bi jaru ñu jaati trop mooy defaat nit ñi leneen lu dul al muslimun ruwaydukum ahlul kanisa lan taraw ci arab lan taraw ngeen mos a gis on metta yi kat tarakna Ahmad Bamba o joofima ɗum ñande wende aqraytumuni natiqina bi anni abdul ilahi on yaltini kam mbiɗon komi terroriste comme ni ñu defoon suñu waajur ndeysaan maa ngi toog fale RDV di ko wax allahu akbar ñun fekkee wuñu dundu Ahmad Bamba waaye fekkee nañ dundu Aliou Badara Ndaw waajur kii keroog ko ñana o wiino fa qawlukum inni mujahidun la sadiqu lakin ujahidu fi ilmi wa tuqa waaye li ngeen wax man jihadiste la ko googa man kay kono ko gandal he kulol Allah tabaraka wa taala kay mawɓe men hanki Alaaji Maale wi la ta'ahadu man ra'aytum fahu yukhriju la ilaha illa Allah simi jumani kanko haalde wota mbaɗe gaño mon mo jiiɗon mo wiya la ilaha illa Allah Ahmad Bamba ko nden ko ɓe mawɓe men ndaare ko ɓe ngawani en ndaare ko fuɗi kono ay añɓe men ko toon ɓe yahata kono imam hayyakumullah min beltima no feewi en nani en jaɓi so haaji tabaraka wa taala alhaji ceerno Samba Ba baraso yo itto ndenten bi'a goto ndenten maydan goto enen fof ko imam wi ko to tabaraka wa taala noddeten hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh so tawi no ɗi commentaire aji inchallah al micro on amanukum